Masha Allah, mi weltima hen kadi.
kono non ba misuma ke ngol timu minira ke la wana lewru korka tan ayi alsan no way moji no wada ko moji a wari korka yewti arutti may cengarteji hayi so korka yewti kontine ko moji ko batta sabu bure korka dini yewi ko lewru promotion ko lewru bonis hayi so korka yewti kontine neno yam sabu fawade lawol moji ko moji tan wadde ko feewi no ina yori tan jewno baada joni ma sha Allah ha tinno hankanti ko benni benni nyale fof sangi boggol ko benni benni hankanti woppu dum ciagal ƴewa ko arata yeso ma waktu woto woppu so korko yonti hor sakko muddo anani cangarte fof woppu dum ala engul kay lawol ngul lawol kay tulay so wona kay tulay sey dani buremi dole tan hammi ande horam kono buri felliti abu minyam ay sey dani ko an habata non sey dani ko an werloto dum ce te lewru kor kala ko wiyete dani iblis en fof ala ene gedal sa habe mudum tan dañata e madama ko an habata sey dani haɓe seyɗani tinno yallah won bal ɗo nanguɗa ɗo ko ɗum ɗon lawol ndewɗa ngol ko ngol ɗon woni lawol tinno yallah won ballo yallah ren kadi ñagol ɗemin tan inchallah allah ren yallah ayno ren Thank you.